waɗiino e jamanuuji ɓennuɗi. Gelaajo am Boɗeejo ɓingal Baaye Buubu Kebbe en, Oolel Buseelo Loŋeeje en, Umaro Weli Samba Donde en. Eɓe kodde suka gooto gooto ina e Maasina. On hakke ko ɓe wi ko yo weddi ko taako. Anndi so neɗɗo jibinaama e ɓiɓɓe baaba men a wi kala ko welma ɗum mbatta. Baaba yam wi kala ko gorko yeeyi worɓe coodat de. Sa yeeyi wutte ma, ɓiɓɓe baaba ma en coodat. Sa yeeyi nagge ma ɓe cooda. Sa accitiima galle ma hocci sawru ma aɗa mooma sawru ndu aɗa yeeya hade aɗa ƴatto yimɓe. Nde naange ñawlata gorko cooda. Nde Hammadi mo dikkoɗaa ko jibinaa, kañum ne Allah waɗi ɗum ko bewɗo no feewi. Na wonde wambaaɓe, na wonde jaarooɓe fewɓe taballeeji. So yehi haa saanga salaaɗo, wambaaɓe e jaareeɓe ngara njooɗo e damal suudu makko. Ɓe mbiya mo Bulal acca Buubu, aye Buubu, Hamma yaa e Buubu, dadde Karimu yaa e to Bungowi, leydi Samba yaraani ko beeje. Pullo immo juul, Allah weeti de. Hammadi immo taamu. So juuli o rokka wambaaɓe haa wela ɗumen. Haala Hammadi tan haalete. Ɓe mbiya mbo aan hannde, sinndo ko fuki wonno, sa fetti fuki ma, so wonaa Yero Maama, walla Gelaajo am Boɗeejo, walla Umaro Weli Samba Donde, hono ma alaa hannde e Maasina. Hammadi naati heen. Anndi so dimo moƴƴi no feewi, ñeeñɓe ina kaala e mum haala, hay so wonaa ina naata heen so taw ko puuyɗo. Sa hokki ñeeño alaa e sago haalata kono welma ɗum e wonde goonga wonaa gootum. Hankadi alaa mbo Hammadi fompi, so wonaa ɓee ɗoo tato. Haa waɗi sa. Hammadi ñande muuɗum wiya saanga salaatu, kolli wambaaɓe nangani mo nde ɗo saygelaare. Ɓe mbiya mo saroñi saako pelel pullo du fof kiraade bandu men arta waal ɗaanaade. Yo Allah rokku jam. Ñande muuɗum o boni yumma o needi, kanko Hammadi. Yumma o wi mbo Hammada, sa yi aɗa feroomi, aɗa wiya aɗa waɗa mi, yimɓe ne mbiima ko min jibin ma. Ko fuyre wan ma noon wona jambaraagal. Anndi bewre e jambaraagal jiida. Sinndo ka gorko ya ngitto kaaƴo ya juuɗe Gelaajo am Boɗeejo en walla Umaro Weli Samba Donde walla Yero Maama. Mbasa haaje junngam mi yumma. Hammadi mbo nenoyam ɓe sinndo no ngoode Maasina so mi yi gooto men mi haaje junngo muɗum Allah ittata kam ne ittata. O noddi jaawanɗo gooto wiyee Kalilu Ibrahima, Kalilu o naamni ɗum. Kalilu wi mbo Hammadi, ɓeen na ngoodi de kono juuɗe mumen kaaƴetaake.